alhamdu kullan wadani jeyɗo binde fof pindinde ene waseede jojjude rewede fof malaikaji yimɓe jinne denta tagore fof khalifatu amadal mukhtaru fina radina ma atana نبوكر سيد بخلافته ترى لا خلف فيها من المولى خلافة نبوكر. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الفضل والتكريم ورضي الله عن شيخنا وممدنا إلى ربنا أبا الفيوضات أحمد بن محمد الصالم التجاني وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي جولبي بندرابي الإسلام caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam eɗen ñaago Allah weliyo Allah e yurmede muɗum yo wona e ceerno men Cheikh Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, wona e almuɓe makko muqaddameɓe makko e khalifaɓe makko e dendagal ahlu beyt en ɗo mbawi wonde e aduna he fof. caggal nde ɗum ɓenni eɗen jetta Allah kawridinɗo en ɗo e oɗo galle, hono galle musidɗo meɗen giɗo meɗen hono Hadja Mariam Sy, leegal meɗen Parcelles Assainies unité 3. ayo alhamdulillah ko jaam ɓolo rendini en ɗo, ko ewnago faade e bandiraɓe julɓe fof. eywa e gardugol khalifa meɗen hono khalifa silsile hafisiya mo hoore fonde hono ceerno Ibrahima ceerno Ahmad, kanko e dendagal esgu makko fof caggal teddinirde khalifa o eɗen ndewna hen hono khalifa meɗen walla jinnaɗo meɗen hono Chérif Abdoulmoutalib Haydara At-Tijani mo gandanɗa hande kanko wonani en ɗo Cheikh Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, kanko e dendagal esgu makko fof e hadara makko fof. so ɗum yawti eɗen teddinira kadi hono khalifa général Oumariya hono ceerno Mouhamadoul Bassir Tall to Louga. se mbi ceerno Mouhamadoul Bassir eɗen gandi ceerno Mouhamadoul Madani ko ɓiyiko ko ɓalliɗo makko fof makko, kañumne en teddiniri ɗum kanko e dendagal dayiraji makko e hadara makko fof. se gummima ɗon kadi eywa e teddugal jinnaɗo meɗen hono Chérif Makki Haydara mo gandanɗa kanko waɗa invité d'honneur e oɗo conférence mo jiɗɗen wadde so Allah jaaɓi, e dendagal julɓe fof kala biyo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah fof ene bisma ala leñol ala tariqa ala heedi ko julɓe fof nodda. julɓe fof noon so noddama meɗe sikki ma nooto, julɓe so noddama sikki julɓe ma nooto. ko ɗum jiɗɗen yuɓɓinde ɗo inchallahu ma en dokku musidɗo meɗen hono ceerno Adama Thiam, kañum haalne en alhaali ono lelori programme conférence ono lelori, ma o artu hen joni o lelnana en alhaali o julɓe fof ɓeydo famde inchallah. ceerno Adama Thiam bisimilla ma. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. en calmini dendagal ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. en teddiniri kadi gueɗe ɗe no ceernamo wiiri ni, dendagal biyaw ashhadu an la ilaha illa llahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. teddingol garwanijo noon en teddiniri ɗum khalifa meɗen ceerno Ibrahima mo ceerno Ahmadou Bocar Alpha e tawtorede
ceerno ahmada tijani mo ceerno ahmadou bocar alpha e tawtorede sharif cheikh oumar haydara conférence gadano gurdam ceerno bocar alpha ba rahmatullahi aleyhi baɗowo ɗo e parcelle unité d ko ñande nogas e jeenayyi ɓiyen le 29 lewru mai 2022 hol jogorɓe yumbinde ɗum fedde yumma aissata ɓen tambi golle ɗe fuɗɗoto noon ko 11h ha midi 11h noon ha midi ko bismade moƴƴuɓe allah ɓe e dendagal mo allah addi ɗon ene teddinire ene bisme midi noon ha 14h kamilaji qur'ana ne jangge ɗon so woni 14h fawi seeɗa eɗen dokka allah waktu muɗum sen juuli en gasni ko wawi jokkede ɗon foof ma jokke 15h so allah haaji ha 30 eɗen gottoyo 15h ha 17h ko animation réalisé noon foof naati hen 17h30 ha 19h ko conférence waɗata baɗowo conférence ko holi yon ceerno ahmad tijani ba mo ceerno ahmadou bocar alpha hoore fondiyu o waɗirta noon conférence o koye gurdam ceerno bocar alpha ba ɗon noon haade makko fuɗɗade ene jogui musidɓe teddiniraɓe so ɓen gasni ko kanko joguiti guinol ngol ha to allah hanni foof. assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on moni foof e inde mum e yettode mum caggal nde calmimi juurimi e rasul sallallah alayhi wa sallam calmimi halifaɓe diine ɓe foof kadi mbaynimi hen e joom gallam kadi ñaguimi hen duwaw haade min fuɗɗade mi juuro ceernam ceerno bocar alpha amar seydi yoro bousso yo yurmode allah wone makko mi salmina khalifam ceerno ibrahima ceerno amadou e galle alpha fof no fotiri mi salmini ɗumen mi juurima mi ñaguima duwaw mi neldi duwaw mi jiiba jonde nde ko jonde l'islam jonde peewal kadi ko dental rewɓe ɓe noon koye l'islam allah nawiɓe ko hen ɓe jiiɗi wuurde min mbaɗi fedde noon fedde ne wiye fedde yumma aicha fedde nde ko fedde nde ganduɗa fuɗɗima ɓoyde ɗo e parcelle allah waɗi kadi ko ceerno seydou mo ceerno muntaga rokkunomin nden inde iniri min fedde yumma aicha alhamdulillah noon fedde nde notima inde mum no wawi wiyede hande ala leƴƴi gonɗi ɗo e nder Fouta ɗi ngala hen kadi ko Fouta o no fotiri yehino hamin mbaɗi ɗum réseau Cheikh Oumar wonno ko kala Foutanke ne jeeya hen wona fedde hoore fonnaɓe tan bien vrai que min hoore fonnajo min ardi ɗum mais wona fedde hoore fonnaɓe mais ko fedde Fouta foof nde ari nde kadi min mbi tan kono Cheikh Oumar wiyanno ni Fouta foof wadde ko ɗum woni miije min mbaɗi fedde min mbaɗi ɗum dayira o kadi emin potta kala lewru emin potta emin jiidira emin jewtida emin jaada kadi min jaadata koye dam e kisal e moƴƴere Allah ko ɗum addani nduɗo lewru mois de mai ko hen ceerno seydou innunomin ɗo inni min ɗo noon ko ndun min jaggi chaque hitande so ari min mbaɗana ɗum anniversaire min mbaɗana ɗum ziyara min mbaɗana ɗum conférence jippine kamilaji duwe hikka noon koko waɗi exceptionnel sibu hawri koye duttugol khalifa amen ceerno men sehil men guiɗo men hono ceerno bocar alpha amar seydi yoro bousso yo yurmede allah wone mum wadde hikka min ƴetti édition oɗo première édition nduɗo hitande nde o rutti hen kadi hawriti e lewru ndu min mbaɗano min teddinir ɗum ceerno bocar alpha amar seydi yoro bousso min mbaɗa hommage mum ñan hen ko ñalawma ko juulu e duwawuji kikiɗo o kadi ma ceerno Tidiani mo ceerno Amadou Bocar jooɗo kadi yewtana yimɓe gurnam ceerno Bocar ɗum wonno miijiba fedde nde ko ɗum woni miijiba jaadigal ngal kadi ko ɗum woni miijiba momin jiiɗi kadi ko hen min ñagoto Allah emin hamin mbawa joftude ñalawma dayiraji noddaɗi ɗi ne keewi neɗɗo foof fuɗɗorto koɗo jeeyaɗo mboɗo fuɗɗoro ɗo nena men kono Houlay Ngeloba Ndawen koye fedde fuɗɗuɓe dayiraji e nder hoore fonde ne wawi taw hono heccuɓeɓe mais minen koye yonta momin kawri o mi nodda hen fedde hooram fedde Coumba Hamme Ndiaye nden ko fedde nde ganduɗa ko minen ɓe mbaɗi ɗum créé ne woni hen somi noddiɗo ene fedde kadi mami noddu fedde Fannenna foof koye hoore fonde min goni ndenne kadi ko fedde ɗe min jeeya fedde Fadien
demin puɗɗo ruttade noon min nodda pelle fof jeyaɗe e nder Fouta nottitunoɓe ceerno Bocar kala nde ummini fuɗɗorade hen fedde Cempeng naaɓe e fedde Cempeng e ko taari damgo fof kala damgankoɓe fof wonno fedde nde ne waɗi damgankoɓe wonɓe nder fedde he kadi somin jaltiɗo kadi emin paaya caggal leydi emin towi toon dayiraji ɗi ganduɗa emin jokkodiri e mumen ne goni somi noddi hen ko wayno Hadja Coumba Camara en ɓen foof ne gandi ko wayno hande Hadja Coumba Ñukku en ɓen foof koye dayiraji ceerno Bocar jeeya wadde ko Fouta o rendi hande ko Fouta o foof min noddi min dokka konngol hono Hadja Silla Ba kañum ne jeeya ko tote e Madina Gounass ko membre e nder fedde Yumma Aïcha. Assalamu aleykum moɗon julɓe ko adi fo ko yettude Allah julde naaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yettude jinnaɓe e yettude sernaɓe men hilifaɓe men hohoɓe diina noddago ngo noon ko noddago l'islamu ko noddago julɓe noddata bandum yo Allah waɗana en moƴƴere Allah to aduna ga e to laakar to fof Allah jaɓana en diineji meɗen ɗi eyyi kadi hamin ñaagui bandiraɓeɓe nde ɓe garata e keewal e peewal ha sirte noon fedde Cempeng naaɓe sibu sa nani Cempeng ko Fouta Cempeng ko Damga Cempeng ko Lowre Cempeng ko Ferlo Cempeng ko ha Mauritanie hamin ñaagui on noon nde garaton e keewal sa nani noon hamin mbiya noon ko so wiyama Cempeng tan noddi foof eyyi hoore fonde noon yejjittake hoore fonde yejjittake sibu haaloɓe Pulaar mbi kala koto dongal ronda ɗon fota yejjitede ɗon kadi yejjittake ɗum noon bandiraɓe ñalawma hawral ko le 29 mai e Boyal unité 2 jumaji kala mo mbiɗa jumaji unité 2 ko repère goto ñalando o fof ko ɗon waɗete subaka o ɗon jippinte kamilaji ɗi ko ɗon duwawu o watte so takkusan yoni sen juuli tisubar gottoɗen sen gayni hakkude tisubar o e takkusane eɗen jogui waɗoɓe jewte fof yewtete koye gurdam ceerno Bocar Alpha Amadou Seydi Yero Bousso sen juuli takkusan ko nden ceerno Tidiani ceerno Amadou ƴettata haalana en kadi e gurdam kadi ceerno Bocar ɗum woni ñalawma invité d'honneur moon ko Chérif Makky Haydara ko neɗɗo pelliɗo e fedde Yumma Aïcha kadi ko neɗɗo battorɗo fedde Yumma Aïcha en invité kala biyo ashhadu an la ilaha illallah eɗen invité ɗum e ñalawma he ñalawma o ko ñalawma njuulo e duwawu duwanoɗen koye men enen wulɓe kadi duwanoɗen yaaɓeɓe ko ɗum woni miijibo ñalawma o henna wadde kala dañtorɗo ne ñaaga ñalawma yo ara keewal ara e peewal anda ko ñalawma njuulu ko ñalawma l'islam ñande hen ko kala kene waɗe hen faa tan koye duwawuji e teddungal ceernaɓe men e teddungal ceerno men ceerno Ibrahima mo ceerno Amadou Khalifa mo Hoore Fonde en invité hen noon kala autorité politique dendaɓe aduna ede foof eɗen invité hen parrain d'honneur o ko Aliou Sall o woni parrain d'honneur marraine men kadi ko Nenne Fatoumata Tall donc kala jeeyaɗo e nder département de Guédiawaye hay monsieur Racine Tall le directeur de la RTS Baydi Ba en sen teddiniri bumuy men bumuy Demba Lawo Ndiaye en teddiniri monsieur inspecteur Djibi Sy en teddiniri monsieur inspecteur Siley Sy en teddiniri Abdoul Djibi Ndiaye le premier adjoint au maire de Hoore Fonde en teddiniri Diouma Ndiaye conseil économique social en teddiniri Amadou Ndaw chargé de mission en teddini Amadou Djibril Diallo le président du conseil département de Matam en teddiniri Dayira Sarr neɗɗo fof noon so inni Dayira Sarr ne andi inni Hoore Fonde fof no potiri sous le haut patronage de l'honorable député Farba Ngom en teddiniri kadi sehil men Ibrahima Camara le PCA en teddiniri kadi le maire Ahmed Aïdara maire de la ville de Guédiawaye kamɓe fof eɗen invité ɓe e ñalawma he wonno ñalawma o ko ñalawma diine ɗayri ko ñalawma diine noon kala biyo ashhadu an la ilaha illallah eɗen noddi ɗum e ñalawma he allahumma salli ala seydina Muhammad allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdu kullan wodani jeyɗo binde fof pindinde ene waase ede jojjude rewede fof
malaikaji yimɓe jinne denta tagore fof